pulaaku. Hande fulɓe noddiyam lesdi Ghana. Ayye pulaaku. Mi ummi ha Yaounde capital lesdi Cameroon. Mi hosi pirowal mi jippi ha Abuja capital Nigeria. Gambarka pulaaku. Nde mi ummi ha Abuja mi hosi pirowal mi jippi ha Accra capital lesdi Ghana. Gambarka pulaaku. Nde mi ummi Accra mi yahi mi jippi Kuppe capital pulaaku. Gambarka pulaaku. Fulɓe Africa en kawti lesdi Ghana capital pulaaku. Allah accu lawol fulɓe. Fulɓe Afrika en kawti lesdi Ghana. Capital pulaaku. Allah accu lawol fulɓe. Fulɓe Afrika en kawti lesdi Ghana. Capital pulaaku. Allah accu lawol fulɓe. Assalamu alaikum mi wari ha lesdi Ghana. Kawtal hoore fulɓe Africa ɓe ƴawniyam. Capital pulaaku. Walloɓe pulaaku daraniɓe suudu baba kamɓe on ƴewniyam. Ngam barka pulaaku mi wari ha lesdi Ghana. Fulɓe Afrika en kawti lesdi Ghana. Capital pulaaku. Allah accu lawol fulɓe. Nde mi ummi mi waran mi wardi be mo meɗen ballowo pulaaku. Lamiɗo fulɓe. Alhaji Abdullahi Lale Bello Bodejo gonɗo Nigeria. Lamiɗo fulɓe. Fulɓe lesdi Ghana ɓe andi daraja mako waɗi ha ɓe ƴewnimo. Lamiɗo fulɓe. Fulɓe lesdi Africa en keɓi mo meɗen ballowo pulaaku Alhaji Bello Bodejo lesdi Nigeria. Umme en gettamo. Fulɓe Afrika en kawti lesdi Ghana. Capital pulaaku. Allah accu lawol fulɓe. Aye jamaje heɗitoɓe gimiyam ɗum min woni Sanda Général gimowo fulɓe nder lesdi Africa. Hande dayam mi yotti tabbital pulaaku Kuppe lesdi Ghana. Mi wari mi holla ɗabi'a mi hasi alkawal ɗabi'a fulɓe manjata. Mi wari mi tora on useni fulɓe Africa en kawta hoore gotel en balla pulaaku. Allah accu lawol fulɓe. Sanda min jaɓɓima. Mi wari ha lesdi Ghana mi tawi fulɓe Ghana ɓe ɗon balla pulaaku ladde be wuro usemon fulɓe ɗuroɓe. Fulɓe lesdi Ghana on ɗon balla pulaaku on ɗon kajana fulɓe. Sanda min jaɓɓima. Fulɓe lesdi Africa useni mi tawri on en getta fulɓe Ghana ɓe ɗon balla pulaaku. Ɓe ɗon darani fulɓe ɓe golla suudu baba. Accu lawol fulɓe. Fulɓe lesdi Ghana daraniɓe fulfulde. Allah accu lawol fulɓe. Fulɓe Afrika en kawti lesdi Ghana. Capital pulaaku. Allah accu lawol fulɓe. Capital pulaaku. Fulɓe Afrika en kawti lesdi Ghana. Capital pulaaku. Allah accu lawol fulɓe. En fu men fulɓe Africa useni umme daroɗen aynen fina tawa. En fu men fulɓe Afrika useni umme daroɗen aynen fina tawa. Useni fulɓe Africa en ayna nabiya men. Aynen fina tawa. En ayna ɓiɓɓe meɗen jangen jangine
President Tabital pulaaku Ghana. Fulbe lesdi Ghana befu bengetima. Fulbe lesdi Africa befu bengetima. Alaji Amadou Jallo ballo pulaaku. Sannu Secretary General Yakubu Musa. Yakubu Musa bari mi of nima. Wallo be pulaaku fulbe lesdi Ghana. Miyerti organizer Tabital pulaaku Ghana. Ahmed Bari mo Ghana. Fulbe lesdi Ghana befu bengetima. Min mami yetima mi wari lesdi Ghana. Kolliyam ide. Alhaji Abdou Salam belkomo lesdi Ghana. Fulbe lesdi Ghana befu bengetima. Alhaji Abdou Salam